Yattaquna shirka, eɓe ndento keefeero. Wa Lutan, annabi Lut, id qala li qawmihi, tuma nde o wiyanta yimɓe makko, a ta'atuna, mate on ngaddan, alfahishata, fankarde, e accude rewɓe yetto worɓe, wa antum, taw onon, tubsiruna, oɗon njiya. A innakum, yati onon, la ta'atuna rijala, on ngaran e worɓe, shahwatan, bannge tuuyo, min duni nisa'i, ga rewɓe, bal ɗaccu antum onon, qawmun, kon yimɓe, tajhaluna, oɗon majja. Fama kana, laataaki, jawaba, jaabuwol qawmihi, yimɓe makko, illa so wona, an qalu, ɓe mbi, akhriju, njaltine, ala Lutin, yimɓe Lutu, min qaryatikum, immaade e wuro mon, innahum, Lutu e yimɓe mum, unasun, ko ɓe yimɓe, yatatahharuna, eɓe nefa, min adbari, ga cagle, arrijali, worɓe. Fa anjaynahu, min dandi mo, wa ahlahu, e koreeji makko, illa imra'atahu, so wona debbo makko, qaddarnaha, min mbaɗi debbo o, min al-ghabirina, jeyaa ko e heddotooɓe leepte. Wa amtarna alayhim, min tomne dow maɓɓe, mataran, toɓo bongo, fa sa'a, boni, mataru, toɓo, al munzarina, jeertinaaɓe. Sadaqallahu al-azim. Fatiha gootol, Salatul Fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى، Allah wi, qul, Muhammad wi, alhamdulillahi, jettooɗe ngoodani Allah. Ala halaki, e halkeede, kuffaari, keeferɓe, al umami, leƴƴi, al khaliyati, ɓennuɗi. Wa salaamun, kisal, ala, yo woni dow, ibadihi, jiyaaɓe makko, alladina, ɓeen, istafahum, ɓe o suɓi. Humul anbiya'u, wiyaa ko makko annabaaɓe, war rusulu, e nelaaɓe. Wa qila, wiyaama Allah suɓi, ashaabu rasulillahi, ko sahaabaaɓe nelaaɗo Allah, sallallahu alayhi wa sallam. Wa qila, wiyaama Allah suɓi, mu'minu, ko gomɗinɓe Allah, haadihil ummati, ngol ɗo leñol. Wa qila, wiyaama Allah suɓi, kullu mu'minin, kala gomɗinɗo Allah, min mabda'i, to fuɗɗoode, adduniya, aduna, ila, haa, muntaha, haa kaattirdi aduna. Wa ma'ana istafa, ikhtarahum, Allah suɓi ɓe azalan, ko ɓooyi, suɓani ɓe li khidmatihi, e gollande Allah, wa ta'atihi, e ɗoftaade Allah, fi duniya, ga aduna ga, wa li jannatihi, e aljanna makko, wa na'imihi, e neemaaji makko. A nani de, ɗum woni ko wi fil akhirati, al akhara. Fal aslu, woni lasɗi, istifa'ullahi, suɓogol Allah, lil abdi, wonande jiyaaɗo. Falaw lastifa'uhu, so wona suɓogol Allah, lahu, wonande jiyaaɗo, ma wafaqa, daƴata, darotaako, al abdu, jiyaaɗo, li khidmati, e gollande, rabbihi, joomiko. Ɓe njiiɗaɗa gollana Allah kala, anndude ko Allah suɓi ma, suɓani ma liggey muɗum, so wona ɗum a wawata. Nani de, wa min hadha qawlihim, lawla sabiqatu, sinno wona ko adi, ma kanati lahiqatu, ko ƴelliti ko wonata. Ɗum woni wi, Allahu, Allah, khayrun, ɓuri moƴƴude rewde ne. Amma tushrikuna, ma ko ko ndendidinton e makko goɗɗum. Amman khalaqa samawati, hol on tagɗo asamanuji, wal arda, e leyɗeele. Wa anzala, o jippini, lakum, wonande on, minas sama'i, immade to dow asamanuji, ma an, ndiyam. Punni bihi, e ndiyam ɗam, hada'iqa, gese, zata, jomiraare, bahjatin, jonɗam. Ma kana lakum, hananta on, an tumbitu, nde punnoton, shajaraha, leɗɗe gese ɗe, li adami, sabu wasde, qudratikum, kattanɗe mon, alayhi, e funnude gese ɗe. A ilahun, mate ko Allah goɗɗo, ma Allahi, wondude Allah hoore mum. Allah goɗɗo o, a'anahu, walli mo, ala dhalika, e funnude gese? Jaabol mum ko ala. Bal, ɗaccu, hum, kamɓe, qawmun, ko ɓe yimɓe, ya'diluna billahi, eɓe ndendindin, eɓe ponda e Allah ko jiida e Allah. Amman ja'ala, hol baɗɗo, al arda, leydi ndi, qararan, ko ñiiɓirde, la tamida, ndi dillitta, bi ahliha, e wonɓe e dow mayri. Wa ja'ala, Allah waɗi, khilalaha, hakkunde mayri, ɗum woni ko wi anharan, calluɗi. Wa ja'ala, Allah waɗi, fiha, e mayri, rawasiya, kaaƴe mawɗe, asbata biha al arda, o ñimni hen leydi. Wa ja'ala, Allah waɗi, bayna, hakkunde, al bahrayni, maaje ɗiɗi, hajizan, heeɗo, maayo welngo e haaɗngo. A ilahun, mate ko Allah goɗɗo, ma Allahi, wondude Allah? Bal, ɗaccu, aksaruhum, ko heewe maɓɓe, la ya'lamuna, ngannda ngootimpaagu Allah. Allah wi, amman yujibu, hol mo ne jaabo, al mudtarra, lorluɗo, caɗaaɗo, saanga nder lor heɓi ɗum, idha da'ahu, so noddi mo, wa yakshifu, o hunca, as-su'a, lor, anhu, ga lorɗo o, wa an ghayrihi, wa yaj'alukum, Allah waɗa on, khulafa'a, kon lomtiiɓe, al ardi, leydi. A ilahun, mate ko deweteeɗo goɗɗo, ma Allahi, wondude Allah? Qalilan ma, famɗi sanne, tadhakkaruna, ko mbaccotoɗon. Allah wi, ananide, amman yahdikum, hol mo ne fewna on, ila, fewde, maqasidikum, paanditale moɗon, fi zulumati, e niɓe, al barri, jeeri, wal bahri, e maayo. Ɗum woni ko wi, ananide, o bin nujumi laylan, jamma, ananide, mbaɗa koode maale ma, o bi alamatil ardi naharan, maale leydi wona ñalawma. Wa man yursilu riyaha, hol mo ne accita keneeli, nushuran, defte ɗe mbaɗata ko bushuran, bushuran weltinde, so wi nushuran ko saktude, bayna yaday, yeeso, rahmatihi, yurmende Allah. A ilahun, mate ko deweteeɗo goɗɗo, ma Allahi, wondude Allah? Joomum on walli Allah e waɗirde noon. Ta'ala Allahu, Allah towi, amma yushrikuna, ga ko ɓe ndendindinta e makko goɗɗum. Amman yabda'ul khalqa, hol mo ne fuɗɗa tagoore e nder rangaaji tawa ko toɓɓere. Summa, refti, yu'iduhu, o ruttina tagoore nde caggal nde tagaaɗo o maayi. Wa in lam ta'tarifu, hay so ɓe qirraaki, bil i'adati, e ruttingol ngol, li qiyam, sabu darnude, albarahi, dow mum. Wa man yarzuqukum, hol mo ne yeɗa on, minas sama'i, immade to dow asamanuji, a tellina toon toɓo, wal ardi, e leydi, bin nabati, funna hen puɗi. A ilahun, mate ko Allah goɗɗo, ma Allahi, wondude Allah hoore mum woni ko walli Allah e wadde ko jangtaɗo ko? Qul, Muhammad, wiɓe, hatu, ngadde, burhanakum, hujja mon, in kuntum, son laatima, sadiqina, kon gonɗuɓe, annama, i wonde ene wonde am min Allah, ilahan, Allah goɗɗo, fa'ala shay'an, on Allah golli, mimma zukira, immade ko jangta ko. Wa sa'aluhu, ɓe lamndi annabi, an waqti, ga saanga, qiyami, daragol, as-sa'ati, darngal. Anani de Allah wi, anani de, qul, Muhammad, wiɓe, la ya'lamu, anda, al ghayba, mbirnindi, man fi samawati, ɓen wonɓe asamanuji, wal ardi, e leyɗeɗe, minal malaikati wan nasi, hay goto anda ko wirni. La ya'lamu, anda, alladhi, nden hunde, sabata, tabinde, fi samawati, asamanuji, kal malaikati, ko wayno malaikaji, wal ardi, e dow leydi, kal insi, ko wayno yimɓe, al ghayba, mbirnidi. Malaikaji koye mum en ganda ko wirni, saka neɗɗo goɗɗo. Lakinna Allaha, kono Allah, huwa alladhi, kanko woni on mo ganduɗa, ya'lamuhu, woni ganduɗo ko wirni. Anani de illa kono, anani de illa Allahu, kono Allah de ene andi ko wirni. Wa ma yash'uruna, heferɓe Makka ganda, tinani ayyana, holtuma, yub'asuna, ɓe gimmitinte. Bal, ɗaccu, iddaraka, anani de heptima, ilmuhum, gandal maɓɓe, fil akhirati, e garal lahara. Bal, ɗaccu, hum, kamɓe, fi shakkin, e ɓe sikke, min ha, e darnga o. Bal, ɗaccu, hum, kamɓe, amuna, Eɓe ngumi anha ga darnga, minha ga darnga o. Wa qala alladhina, wi ɓen kafaru yedduɓe. Ɗum woni yedduɓe immital. A idha kunna, made so min gonti turaban leydi. Wa abauna e waabiraaɓe amen. A inna yati minen la mukhrajuna ko min yaltinteeɓe. Immaade e goɓle amen. Allah wi laqad wu'idna, ɓe nani de kamɓe heeferɓe ɓe, ɓe mbi, laqad wu'idna, min podanaama. Haadha, ngal ɗo immital. Nahnu, minen, wa abauna e waabiraaɓe amen. Min qablu, ko adi. In haadha, wonani ko nani de ngal ɗo immital. Illa asatiru, so wona ko daari al awwalina adiiɓe. Qul, Muhammad wi, siru, njehe, fil ardi, e dow leydi, fanzuru, ndaare, kayfa kana, hono laatori, aqibatu, battande, al mujrimina, tooñirɓe ko'e mumen yeddude immital. Allah wi Muhammad, wala tahzan, wata suno, alayhim, e maɓɓe, wala takun, wata laato, fi dayqin, aɗa e ɓiluna immaade e ko ɓe pewjantuma. A nani de tasliyatun linnabiyyi, ɗum ɗo ko muññidde annabi sallallahu alayhi wa sallam. La tahtamma, wata himmir bi makrihim, peeje maɓɓe, alayka, e dow ma. Fa inna, a nani de, fa inna, minen, nasiruka, woni wallooɓe ma, alayhim, e dow maɓɓe. Wa yaquluna, heeferɓe ne wiya, mata, holtuma, hadhal wa'du, nde ɗo fodoore e leeptugol, in kuntum, son laatiima, sadiqina, kon gonɗuɓe, fihi, wonde leepte ɗe ne ndara. Qul, Muhammad wi ɓe, asa, yaama, an yakuna, nde laatoto, a nani de, radifa, ene ɓalli, lakum, wonande on, ba'du, yoga, alladhi, nden huunde, tasta'jiluna, nde njaccinanton, fa hasala lahumul qatlu, a nani de, warngo gasani ɓe, bi Badri, ñande Badri, a nani de, wa baqil adhab, kedde leepte ɗe, ya'tihim, ma aroy e maɓɓe, ba'dal mawti, caggal nde ɓe maayi. Wa inna rabbaka, joome, la dhu fadlin, joome de ko joom ɓural, alan nasi, e dow yimɓe. Ene hen o nemna leepte ga heeferɓe, walakinna, kono, aktharuhum, ko heewe maɓɓe, la yashkuruna, njettata. Wal kuffaru, heeferɓe, la yashkuruna, njettata. Ta'khiru, neeɓde, al adhabi, leepte, li inkarihim, sabu yeddude ɓe, wuqu'ihi, yangol leepte ɗe. Wa inna rabbaka, joome, la ya'lamu, joome ne anndi, ma tukinnu, ko suuɗi, suduruhum, becce maɓɓe, wa ma yu'linuna, e ko ɓe peññinta e ɗemɗe maɓɓe, wa ma min gha'ibatin, wona ko wirni, fi sama'i, e asamanuuji, wal ardi, e leyɗeele, illa, so wona, fi kitabin mubinin, ene to lawhil mahfuz. A nani de fof Allah ne reeni ɗum. Inna hadha al-Qur'ana, Allah wi o ɗo al-Qur'ana, yaqussu, omo jannga, ala bani Isra'ila, e dow ɓiɓɓe Yaquba, al-mawjudina, woodɓe fi zamani, e saanga nabiyina, annabi men. Aksara, ko ɓuri heewde, alladhi, nden huunde, hum, kamɓe, yakhtalifuna, eɓe luura, fihi, e muɗum. Wa innahu, Qur'ana, la hudan, ko peewal, immaade e majjere, wa rahmatun, ko nde yurmeende, lil mu'minina, wonande gonɗinɓe Allah, min al adhabi, ga leepte. Allah wi, a nani de ɗum, inna rabbaka, joome, yaqdi, ene ñaawa, baynahum, hakkunde maɓɓe, ka ghayrihim, ko jiida e maɓɓe, ñande darnga, bi hukmihi, e nunɗal Allah. Wa huwa al azizu, Allah woni teddirɗo poolgu, al alimu, gannduɗo, bima yahkumu bihi, ko ñaawata. Fala yumkinu, newantaako, ahadan, hay gooto, mukhalafatu, lunndaade Allah, hono no heeferɓe lunndori annabaaɓe ga aduna ga. Allah wi, fatawakkal, hoolo, alallahi, Allah, innaka, an o Muhammad, alal haqqi, aɗa e dow goonga, al mubini, peeñɗo, aɗa e diine peeñɗo, fal aqibatu, battande, laka, woodaniima, bin nasri, sabu walleede ma, alal kuffaari, e heeferɓe. Summa daraba, Allah waɗi, amsalan, tindi, lahum, wonande, bil mawta wa bis sammi wa bil ama, fa qala, Allah wi, innaka, an o Muhammad, la tusmi'u, a waawata nannude, al mawta, maayɓe. Maayɗo kay a waawa nannude ɗum. Wala tusmi'u, a nannata, as-summa, paatɗo, addu'a, o noddaango. Addu'a, a noddaango. Idha wallaw, so ruŋtiima, mudbirina, nin hokki caggal. Paho kam mo nanata hay bayte, hay so hucciteema. Saka nde ruŋkitiima. Ɗum addani Allah wiirude ni. Hay so mo hucciteema alaa ko nanata. So ruŋkitiima ko jogori nande. Keefeero ko noon wayi. Haaju mum alaa e nande ko haalante ko. Wa ma anta, wona an, bi haadil umyi, aɗa waawi feewnude wumɓe, an dalalatihim, ka majjere maɓɓe. In tusmi'u, a nannata nanɗe faamgol e jaɓgol, illa so wonaa man yu'minu, mo ne gooŋɗina, bi ayatina, e Qur'aana amen. Fa hum, ɓe, muslimuna, ene njebbili laɓɓinde jaɓde ngootimpaagu Allah. Allah wi, wa idha waqa'a, so jojji yani, alqawlu, konngol leepte, alayhim, e dow maɓɓe, akhrajna lahum, min njaltinana ɓe, dabbatan, daaba, min al ardi, immaade e leydi, tukallimuhum, daaba o haalda e maɓɓe. Inna nnasa, a yimɓe ko heeferɓe, kanu, ɓe laatiima, la yuqinuna, ɓe ngoonɗinta, ɓe njananaaka, bi ayatina, e aayeeje amen. Ɗum woni Qur'aana mo ngannduɗaa, al mustamili, ene mofti, alal ba'si, e immital, wal hisaabi, e hasboore, wal iqaabi, e leepte, wa bi khurujiha, e yaltude, yanqadi al amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkari. A nani de, ɗum woni ko wi. Allah wi, wadhkur, siftor, yawma nahshuru, ñande min ngimmitini, min kulli ummatin, immaade e kala leñol, fawjan, dental, mimman yukazzibu, immaade ɓen ɓe ne penna, bi ayatina, e aayeeje amen. Fa hum, kamɓe immitinaaɓe ɓe, yuza'una, ɓe ndende, ɓe cogge, hatta haa idha ja'u, so ɓe ngari ɗo hasboore ɗo. Qala ta'ala lahum, Allah wiyana ɓe, akazzabtum, on penni, bi ayati, e aayeejam, akazzabtum anbiya'i, on penni annabaaɓam, bi ayati, e aayeejam, walam tuhitu, on piltaaki, min jihati, bannge, takdhibikum, fennude on, biha, e aayeeje ɗe, ilman, ganndal. A nani de, am madha, holnden huunde, kuntum, nde laatinoɗon, ta'maluna, oɗon golla. Allah wi, wa waqa'a, jojja, alqawlu, konngol leepte, alayhim, e dow maɓɓe, bima zalamu, sabu ko ɓe tooñiri ko'e maɓɓe keefeero, fa hum, kamɓe, la yantiquna, ɓe ngowlata, id la hujjata lahum. Alam yaraw, mate ɓe njiyaani, anna minen ja'alna, min mbaɗi, min tagi, al-layla, jamma, liyaskunu, haa ɓe pofto, fihi, e jamma he, wan nahara, ñalawma, mubsiran, ko yiirude. Inna fi dhalika, woni e ko jangta ɗo ko, la ayatin, dalillaaji tindinooji e kattanɗe Allah, li qawmin, wonande yimɓe, yu'minuna, wa yawma yunfahu, ñande wutta, fi suuri, e allaadu, wuttaangu gadango, ɗum woni immaade e Israfil. So wutti wuttaango ngo, fa nani de, fa fazi'a, ƴeŋɗo, hula, man fi samawati, ɓeen wonɓe asamanuuji, wa man fil ardi, e ɓeen wonɓe dow leydi. Fo hula, batte ko wutta ko. E ɗum woni ko wi, illa man sha Allahu, so wonaa ɓe Allah jola. Allah jolete ko Jibril, Mikail, Israfil, e Malakil Mawti. Ɓee ɗo nayo. Fa haula'il arba'atu, ɓee ɗo maleykaaji nayi, la yamutuna, ɓe maayata, inda nafhati, to wuttaango al ula adango. Bi khilafi, ɗum ɗon noon luuti, baqil malaikati, ko hedde maleykaaji. Maleykaaji keddiiɗi, wa innama yamutuna, ɓeen maayata, bayna, hakkunde, an nafhatayni, guttaali ɗi ɗiɗi, wa yahyawna, ɓe nguurtine, qabla, ko adii, as-saniyati, ɗimmo ngo. A nani de, ɗum woni ko wi, wa kullun, kala gooto e tagoore nde. A nani de, atawhu, a nani de, ara toon, dakhirina, ni yankini. Ñande mum de gooto fof arani hoy. Wa tara, njiya, aljibala, kaaƴe ɗe. Tahsibuha, aɗa cikka kaaƴeeje mawɗe coynotoɗaa ɗe, jamidatan, ko ɗe dariiɗe, ko ɗe penndiiɗe. Wa hiya, tawa kanje, tamurru, eɗe njaha, marra, yaagol, assahabi, duule. Kono noon a nani de, ruulde rondiinde toɓo, no dogirta ni, henndu ne ridda ɗum, noon ɗi dogirta. Sun Allahi, golle Allah, alladi, ɗen ko on Allah mo ngannduɗaa, atqana, ñeeñuɗo, kulla shay'in, kala huunde. Innahu, on Allah, khabirun, omo humpiti, bima taf'aluna, ko ngolloton. Man jaa, kala gadduɗo, bil hasanati, e moƴƴere, ɗum woni la ilaha illallah, falahu, ene woodani mo, khayrun, baraaji, minha, e ko addi ko. Kala gadduɗo to darnga to konngol la ilaha illallah, omo golliri konngol ngol, omo jaɓi konngol ngol, a nani de, ni ɓornani mo toon baraaji maggol. Wa hum, kamɓe adduɓe la ilaha illallahu ɓe, aminuna, eɓe ko kooli min faza'i, immaade e ƴanƴere yawma idin ñande hen. Wa man jaa, kala gadduɗo bis sayyi'ati e konngol bonngol, fa kubbat, fukke marɓe, wujuhum, jeese maɓɓe, finnaari e jeynge. Ɗum woni ko ɓe mbiya nene kadi hal tujzawna, on njoɓaaka, illa so wona jaza a njoɓdi, ma kuntum, ko laatinɗon, ta'maluna, oɗon golla, min ashirki wal ma'asi. Innama umirtu, ay ko jamirami, an a'buda, nde ngootiɗinanmi, rabba, jeyɗo, hadhihi al baldati, ngo ɗo wuro hono Makka, alladhi, ngon wuro, harramaha, Allah ne hurma ɗum, a nani nde ne hormoringo, ene waɗi ngo hurum, ja'alaha haraman aminan. A nani de ɗum woni ko wi la yasfiku, rufetaake, fihi, to Makka to, damu insanin, ƴiiƴam neɗɗo. Neɗɗo so wari neɗɗo yettiima toon o waretaake. Wala yuzlamu to ahadun, hay gooto. Wala yustadu, raddetaake, saydaha, raddaande Makka. Wala yahtali, hesetaake, khalaha, ñoomre Makka. Wa dhalika, ɗum ɗo, minan ni'ami, ko neemaaji, ala Qurayshi, e Qurayshiyankooɓe, ahluha, yimɓe mum, fi rafi illahi, e ɓamtude, an baladihim, ga leydi maɓɓe, al adaba, leepte, wal fitana, e fitnaaji, asha'i'ata, caaktiiɗi, fi jami'i, denndaangal, biladil arabi, leyɗeele arabeeɓe. Allah dandi Makkanaaɓe boneeji gonɗi e leyɗeele arabeeɓe ɗi, Allah ne sali yettooɓe. A nani de ɗum woni ko wi, walahu, ene woodani mo kanko Allah, kullu shay'in, kala huunde. Kanko tagi ɗum, jeyi ɗum, laami ɗum. Wa umirtu, mi yamiraama, an akuna, nde laatotoomi, minal muslimina lillahi, miɗo jebbili jaɓde ngootimpaago Allah. Wa an atluwa, nde njannganmi Alqur'aana, Qur'aana. Nde njannganmi Qur'aana e dow mon. Tilawatu, janngugol, adda'awatu, noddude, ilal imaani, feewde liimanaagal. Ay waziba alayhi, a nani de ñiiɓe janngude Qur'aana, mi ñiiɓe janngude Qur'aana, li tukshafa li, hami huncane, haqa'iquhu, haqiqaaji Qur'aana, wa daqa'iquhu, e ko sewe Qur'aana, li anna ulumal Qur'aani, sabu de gannde Qur'aana, kasiratun, ne heewi, wa takraru tilawati, ruttinde janngugol, isdada, ɓeydoroɗa uluman gannde, wa ma'arifa, e gannde Allah. Wa fi hadhihi al aya, ene oɗo aya ish'aru tindinde, anna tilawatal Qur'ani, janngude Qur'ana, a'zamu, ɓuri mawnude, al ibadati, dewe Allah, qadran, fodde, inda Allahi, to Allah. Faman ihtada, kala mo feewi, fa innama yahtadi, joomum feewani, li nafsihi, ko hoore mum. Wa man dalla, kala mo majji ga limanaagal, wa akhta'a, woofi, tariqal huda, laawol peewal, fa qul lahu, wiyan on, innama ana, ay min o Muhammad, minal mundirina, jeeyami koye jeertinooɓe, jeeyami koye jeertinooɓe. A nani ɗum woni ko wi, wa qul wi, alhamdulillahi, jettoode ngoodani Allah. Sayurikum, Allah ne fay hollude on, ayatihi, maaleeji makko, walla mbiya kaabisaaji makko, fa ta'rifunaha, nganndon kaabisaaji ɗi. Fa arahumullahu, Allah holli ɓe yawma Badri, ñande Badri, ɓe mbara, ɓe ndaha, maleykaaji pi jeese maɓɓe, cagle maɓɓe, Allah yaccini pittaali maɓɓe nder jahannama. Wa ma rabbuka, siforaaki joome, bi ghafilin, omo weltini, ma ya'maluna, ka ko ɓe ngollata. Allah wi suratul, nani de ɗum woni ko wi makkiyatun. Illa inna alladhi farada, am inna alladhi farada alayka alqur'ana la radduka ila ma'adin. So fara on aya, nazalat bil Juhfa, o aya jippi ko Juhfa. Wa illa alladhina ataynahumul kitaba ila qawlihi la nabtaghi al jahilina. Wa hiya sab'un aw thamanun wa thamanuna aya. A nani de hina sanga kharaja rasulullahi, nelaaɗo Allah yalti, sallallahu alayhi wa sallam, min al ghari, e wimbo ɗo ɓe cuuɗino kanko e Abu Bakri, laylan jamma, muhajiran, eɓe peri faade Madina, fi ghayri tariqi, ɓe nangani laawol Madina ngol hoore mum, makhafata, sabu hulde, At-talabi, ndaartooɓe ɓe. Falamma raja'a, nden Annabi ruttiima, ila tariqi, feewde e laawol, wa nazala, o jippi bil Juhfati, nokku wiyetee ni, arafa, o annditi at-tariqa, laawol, ila Makkata, feewde Makka. O hettini laawol Makka. Ƴeewtan goronnam no galle baaba wayi. Fashtaqa, wonki ki tuuya, ilayha, feewde e Makka. Fa nazalat tilkal aya, oɗo aya jippi, tasliyatan wa tabshiran lahu, muññitde mo e weltinde mo. Bi annahu, o holla wonde, yarji'u, mo rutto, ila makani, feewde nokku, awdihi, ruttorde makko, wa huwa Makkatu, ɗum woni Makka, ahsanu marja'in, ma o rutto duttongol ɓurngol yooɗde. Wa min huna, ko ɗo a nani de sahha, selli, isti'malu, ko huutoraade, hadihil aya, oɗo aya, lil arifina, wonande annduɓe Allah, enda saanga, tawdi e wayninde al musafiri, ɗannotooɗo. Ɗannotooɗo so ne wannine, ene janngane oɗo aya. Wa qila, wiyama al ma'adu, ruttorde, al mawtu, ko maayde. Wa qila, wiyama al akhiratu, ko laakhara. Wa kullun, haalaaji ɗi fof, sahihun, ene celli. Wa hadihil aya, oɗo aya, inna alladhi farada, laysat makkiya, o jippaaki Makka, wala madaniya, o jippaaki Madina. A nani de, li annaha lam tanzil, jippaaki qabla al hijrati, ko adii hijra, wa lam tanzil, o jippaaki ba'da istiqrariha, caggal ñiɓde mo to Madina. Bal ɗaccu nazalat, aya o jippi bi tariqati, ko e laawol. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahi ko innde Allah. Arrahmani ko innde Allah. Arrahimi ko innde Allah. Allah wi Tasim Mim. Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalika. Allah de ɓuri anndude haajaande mum e firongol ɗo konngol. Tilka, ɗee ɗo aayeeje, ayatu ko aayeeje alkitaabi, deftere, almubini, feññinde goonga immaade e fenaande. Allah wi Muhammad, naqussu alayka, natlu alayka, miɗen jannga e ma, min naba'i, habaru Muusa, Muusa, wa Fir'awna, e Fir'awna, bil haqqi, e goonga, li qawmin, wonande yimɓe, yu'minuuna, ɓe ne ngoonɗina. Inna Fir'awna, Allah wi ay Fir'awna, ala, o mawni, o toowi, fil ardi, e leydi Misra, wa ja'ala, o waɗi, ahlaha, yimɓe Misra, shiya'an, ko dente ceertuɗe e gollande mo, yastad'ifu, omo loona, ta'ifatun, dental, minhum, e maɓɓe, ɗum woni Bani Israila naaɓe, yuzabbihu, omo hirsa, abna'ahum, ɓiɓɓe maɓɓe worɓe, wa yastahyi, o hedda, nisa'ahum, ɓiɓɓe maɓɓe rewɓe. Innahu, Fir'awna, kana, o laatiima, minal mufsidina, omo jeyaa e bonnooɓe, bil qatli wa ghayrihi. An namunna, nde min moƴƴanta, ala alladhina, e dow ɓeen, ustud'ifu, loonaaɓe, fil ardi, e leydi, wa naj'alahum, min mbaɗa ɓe, ahimmatan, ko ɓe ñemtinorgal bannge moƴƴere, wa naj'alahum, min mbaɗa ɓe, alwarithina, kamɓe ngoni rontooɓe laamu Misra, laamu Fir'awna, wa numakkina lahum, Allah wi min kiɓinina ɓe, fil ardi, e leydi Misra, wa Shami, wa nuriya Fir'awna, min kolla Fir'awna, wa Hamana, e Hamana, wa junudahuma, e konuuli maɓɓe, minhum, immaade e maɓɓe, ma kanu, ko ɓe laatino, yahdaruna, eɓe ndento, minal mawludi, e jibinaaɗo, ami jibinteeɗo, alladhi, on jibinteeɗo, yadhabu, ene nawa, mulkahum, laamu maɓɓe, ala yadayhi. Allah wi, wa awhayna, min mbahyi, ila, fewde, ummi Muusa, yummun Muusa, wiyaama ko wahyu ɗoyngol, wiyaama ko lonngel gol. Wa huwal mawludu alladhi, wa mawludu, a nani, wa huwal mawludul madhkur, a nani de, ɗum woni ɓiɗɗo jantaaɗo o. Wa lam yash'ur, tinaani, bi wiladati, jibinde mo Muusa, ghayru, ko jiida, ukhtihi, banndi ko debbo. Allah wi, an ardi'ihi, muynin ɓiya o. Fa idha khifti, sa huli, alayhi, e ɓiya o, fa alqihi, werlo mo, fil yammi, e, a nani de, maayo, maayo Nil, wala takhafi, wata hul yoologol makko, wala tahzani, wata suno certogol ma e makko. Allah wi, inna mino, min Allah, minen, inna minen, radduhu, ko min ruttinooɓe suka o, ilayki, fewde e ma. Te kadi ngannda, wa ja'iluhu, ko min waɗooɓe mo, minal mursalina, ko e nelaaɓe mo jeya. Fa arda'athu, yumma o muynini mo, thalathata ashhurin, lebbi 3, ƴeew tan, la yabki, o woya. yiyata. Wa khafat alayhi, yumma o huli kabaru makko. Fa wada'athu, yumma o waɗi mo fi tabutin, e nder bakanel, muttalan, e ngel wujira, bil qa'ri, e taari, min dakhili, nder mumhadin, tekke, lahu, wonande mo, fihi, e nder wakande he. Wa aghlaqathu, o soki wakande nde, wa alqathu, o werli wakande nde fi bahri Nili, e maayo Nil, laylan, jamma. A nani de, faltaqatahu. Hocci Muusa, alu Fir'auna, yimɓe Fir'auna. Qissa o ne ɗo de, ma. Mi naata e makko. Bismillah. No njiɗirɗon fof ko noon mbaɗirten. Inchallah. Nani de, ɗum woni ko wi. Hasiluhu, ko gase kaɗo haala. Lamma taqarabat, nden ɓallima. Allah wiya hunde wonan. Neɗɗo wiya hunde nde wonata. A tampinan, Allah wi ko ɗum watta. Mo haalan ma Muusa no naatiri galle Fir'auna. A nani de, anna Muusa, umma Muusa, yumma Muusa. Lamma taqarabat, nden ɓallima. Wiladatuha, jibinde mo. Wa kanat, laatinooma. Qabilatu, ŋarwinoowo. Minal qawabili, immaade e ŋarwinooɓe. Allati ɓeen, wakkalahunna Fir'aun. Fir'auna ne reeni ŋarwinooɓe ɓe. Ɓe hubala e debbo deedi Bani Israila ngol ɗo leñol. O ɓami, a nani de, ŋarwinooɓe. O sari ɗum e Bani Israila naaɓe. Kala jibinɗo gorel ware, kala jibinɗo dewel acce. On ɗon ŋarwinoowo noon musafiyatan ko sehil li ummi Muusa, wonande yummun annabi Muusa. Wa musahibatan, ko gondiiɗo laha, wonande yummum Muusa. Falamma darabaha, nden fii yummum Muusa. At-talaqu, ko wiyetee ŋatiwere. Arsalat ilayha, o nelani ŋarwinoowo neɗɗo Fir'auna sehil makko o. Fa qalat, o wi on, qad nazala bi, jippiima e am. Ma nazala, ko jippi ko. Falyas'afni, a nani de, ene, nani faaborumi. Hubbiki, gilli ma, iyya, e am, al yawma, hannde. Fa alajatha, debbo Fir'auna, nani de, ŋarwinoowo Fir'auna o walli mo. Falamma an waqa'a Muusa bil ardi, nden annabi Muusa yalte reedu fiima e leydi. Haala haa hulɓini ŋarwinoowo Fir'auna o. Nuurun, annoora, bayna aynay Muusa, ene ɗo hakkunde gite Muusa ɗo. O yii ɗon annoora kanko ŋarwinɗo o. Farta'asha, siññi. Kulla mafsalin, kala jokkorde, fiiha, wonde e makko. A nani de, wa dakhala, Allah naanni. Hubba Muusa, gilli Muusa, qalbaha, e nder ɓernde debbo ŋarwinoowo o. Summa qalatil qabila, ŋarwinoowo wiyani, laha, wonande yummun annabi Muusa. O wiya, haadihi, ehe ma an, ma ji'tu, mi araani, ilayki, fewde e ma. Hiina da'awtani, saanga nde nodduɗaa kam, illa so wonaa wa muraadi, muuyandam, qatala, ko warde, mawludiki, ɓiya mo jibinɗaa o. Walakin, kono, wajadtu, mi dañi, libniki, e ɓiye, haada, oɗo, hubban, gilli, ma wajadtu, mi meeɗaani dañde, hubba, gilli, shay'un, huunde, misla yeru hubbihi, gilli njiɗmoomi ɗi. Fahfadi, reen, ibniki, ɓiye, reen ɓiye o. Falamma kharajatil qabila, nden ŋarwinoowo o yalti, min indiha, immaade ɗo galle yummun annabi Muusa ɗo, absaraha, soyni omo yalta toon, ba'du, yoga, al uyuni, agence secret Fir'auna. Ɓen nene njiilo ne ƴeewa. Fa jaa'u, ɓe ngari, ala babiha, damal mun annabi Muusa, li yadkhuluha, ɓe naata, ala ummi Muusa, e dow yummun annabi Muusa. Fa qalat ukhtuhu, banum debbo annabi Muusa wi, ya umma, e hey ma neene, hadha al harasu, reenooɓe de nana ndari bil babi, damal. A nani de, fa laffat Muusa, ƴeewtano fiili tekkere, wa alqat, o werli Muusa, fi tannuuri, e nder fuur, wa huwa, tawa fuur o masjuurun, ne huɓɓi jeynge. O waɗi mo toon. Addani mo waɗde ɗoon noon, wa taasha, tawa diwi, yayyayti, aqlaha, haqqille makko. Falam ta'qil, o anndaa ma tasna'u, ko watta. A nani de, qaala, ɓe mbi mo, fa dakhalu, ɓe naati. Fa idha tan, a nani de, ɗum woni ko wi, a nani de, ma tasna'u. Qaala kabruɗo o wi, fa dakhalu, ɓe naati e dow makko. Fa idha tannuuru, taw fuur o masjuurun, ne huɓɓa. Wa ra'aw, ɓe njii umma Muusa, yummun annabi Muusa. Kamɓe agence secret Fir'awna ɓe njii annabi Muusa. Yumma o walam yataghayyar laha lawnun. Mbaadi makko waylaaki. No ɓesɗo he ɓanndu mum heewi waade ni. Ɓe njiyaani ɗum e makko. Walam yudhir laha, feeñaani e makko labanun maale kosam. Fa qaalu, ɓe mbiyani yumma o, ma adkhala alaykil qaabila. Holko naanni ŋarwinoowo o e galle ma ɗo? Fa qaalat, yummun Muusa wi, hiya, o mo njiiɗon naati ɗo, ko Safiyatun, ko sehil mi wonande mi. Fa dakhalat alayya, o naati e dow am, za'iratan, omo ari juuraade mi. Fa kharaju, ɓe njalti, min indiha, ɗo yummun annabi Muusa ɗo. Fa raja'a laha aqlaha, haqqille yummun Muusa arte muɗum. Fa qalat li ukhti Muusa, yumma o wiyani yummun, nani de banum debbo Muusa. Fa ayna sabiyyu, to cukalel ngel woni? Fa qala, o wi, la adri, mi annda. Fa sami'at, o nani, buka as-sabiyyi, bojji cukalel, min at-tannuuri, to nder fuur to. Fantalaqat ilayhi, yumma o welliti yaaɓani fuur o. Wa qad ja'ala Allahu alayhi, Allah ne waɗani annabi Muusa, annaaru, jeynge nge, bardan, ko ɓuuɓol, wa salaman, ko kisal. Fahtamalathu, yumma o rondi mo. Summa inna umma Muusa, yummun annabi Muusa, lamma ra'at, nden o yi'i, ilhaha Fir'awna, ñiiɓde yimɓe Fir'awna, fi talabi, e dartude, alwildani, cukalon ngoron, khafat, o huli, ala ibniha, e dow ɓinngel makko ngel wata wareede. Wa qadhafa Allahu, Allah werli, fi nafsiha, e nder fittaandu yumma o, an tattakhidh, dartu, tabutan, wakande, summa taqdhifu, mberloɗa, attabutu, wakande nde, fin Niili, e nder maayo Niil. Fantalaqat, yumma o yehi, ila rajulin, fewde gorko, najjarin, menuisier, omo yehi soodoyde wakande to weddoto ɓiɗɗo o, min qawmi Fir'awna, menuisier o kadi jeyaa ko e yimɓe Fir'awna. Fashtarat minhu tabutan, o soode menuisier o wakande, bakanil saghiran, tokosel. Fa qala an-najjaru, wa menuisier o wi yummun annabi Muusa, ma tasna'ina bi hadha tabut, holko mbatta ngel ɗo bakanel? Fa qalat li ibnun, fa qalat, yumma o wi, ƴeew tan ɓe njiɗa fende, li ibnun, mbeɗa jogii ɓiɗɗo, ɓiɗɗo gorko, akhba'uhu, miɗa yiɗi suurde mo, mi mofta mo fi tabuti, e nder wakande he. Wa karihatil kadhib, yummun annabi Muusa añi fende, walam taqul, kadi yumma alayhi, miɗa hulana ɓiyam o, kaydu peeje Fir'awna, Fir'awna. Falamma ishtarati tabut, nden yummun annabi Muusa soodi wakande nde, wa hamalat, rondi bakanel mum nana yaha. Wantalaqat bihi, wellitodi e bakanel mum. Awa intalaqa an-najjaru, tan menuisier o hucci, ila dhabbahina, to hirsooɓe sukaaɓe Fir'awna ɓe. O hucci to ɓen, li yukhbirahum, haw habra ɓe, bi amri, e kabaru ummi Muusa, yummun annabi Muusa. Falamma ahamma bil kalami, nden kanko menuisier o yettima hirsooɓe ɓe, o yiɗi haalde. Amsaka Allahu, Allah nangi lisanahu, ɗemngal makko. Falam yutqil kalama, o ronki o haala. Wa ja'ala, o naatani, yushiru, omo jooforo, bi yadayhi, e juuɗe makko. O woni e joofaade, wonti muumo, omo joofo to on heedi to. Walam yadril umanaa, hoolaaɓe Fir'awna ɓe ndonki faamde ma yaqulu, ko haalata. Fa a'yahum, tampini ɓe, amrahu, kabaru makko. Qala kabiruhum, mawɗo hirsooɓe ɓe mbi, idribuhu, piye mo. Fa darabuhu, ɓe pii mo, haa o ɗeɓi maayde. Wa akhrajuhu, ɓe njaltini mo. Falamma intaha an-najjaru, nden menuisier o yehi, ila mawdi'ihi, to nokku gollirgal makko tan, radda Allahu alayhi lisanahu, Allah hokkiti mo ɗemngal makko. Fatakallama, o haala. Jooni noon wona o heɓti ɗemngal ngal. Fantalaka aydan. O rutti kadi omo yaha to hirsooɓe to. Yuridul umanaa, omo faanditi hirsooɓe ɓe. Fa atahum, o ari e maɓɓe. O ari e maɓɓe li yukhbirahum, haw haɓra ɓe. Awa, o huloto ko ɗemngal nanngano. Fa akhadha, nannga jooni lisanuhu, ɗemngal makko, wa basaru, e jiiɗe makko. O wonti muumo, o wonti gomɗo. Falam yutqil kalama, o ronki yo haal. Walam yubsir, o yiyata shay'an, hay huunde. Fa darabuhu, ɓe pii mo, wa akhrajuhu, ɓe njaltini mo, fa baqiya, o heddi hayrana, omo weemi. Fa ja'ala Allahu alayhi, o waɗde Allah e hoore makko, in radda lisanahu, so Allah hokkiti mo ɗemngal makko, wa basarahu, e jiiɗe makko, o wi alla yadulla alayhi, Wallahi o wonta haal ngel ɗo cukalel kabaru mum. Wa an yakuna ma'ahu, ma wonde cukalel ngel. Wa yahfadu, o reena cukalel ngel. Haythu ma kanu, kala ɗo ɓe mbaawi wonde. Wa arafa Allahu, Allah ne anndi, minhu e makko as-sidqa, gonɗugol. Fa radda alayhi, Allah hokkiti mo lisanahu, ɗemngal makko, wa basarahu, e jiiɗe makko. Fa kharra lillahi, menuisier o fukkani Allah sajidan ene sujji. Wa qala, menuisier o wi, ya Rabbi, ya joomam, dullani, tindinam, ala hadha al abdi salih, maccuɗo ma moƴƴo oɗo. Fa dallahu Allahu alayhi, Allah tindini mo e kabaru annabi Musa. Fa amana bihi, o gonɗini Musa, wa saddaqahu, kadi o gonɗini ɗum. Wa qila, wiyama, lamma hamalat ummu Musa bihi, nden yummun annabi Musa rondima reedu Musa, katamat amraha, o suuɗi geɗe makko fof, an jami'in nasi, ga yimɓe fof. Falam yattali, ƴellitaaki, ala hubliha, wonde mo reedu, ahadun, hay gooto. Wa dhalika, ɗum ɗo shay'un, ko huunde, satarahu Allahu ta'ala, nde Allah suuri. Lima arada, sabu ko Allah muuyi, an yamunna bihi, nde moƴƴiranta Musa ala bani Israila e ngol ɗo leñol. Falamma kanati sanatu, nden woni hitaande, allati, nden hitaande, wulida fiha, mo Musa jibina e mum. Si a nani debbo an ba'asa Fir'aunu, Fir'auna neli alqawabila, ŋarwinooɓe, ilayhinna, e rewɓe bani Israila naaɓe. Fa fattashna nisaa, ɓe bitti rewɓe ɓe, taftishan, wittugol ngal ngannduɗa, lam yaftushna, ɓe bittani qabla dhalika, ko adi ñande ronde jibineede Musa, mislahu, hono mum. No ɓe mbaɗiri fof ko Allah wi ko, ko ɗum wonata. Wa hamalat ummu Musa, yumma Musa woni reedu, falam yataghayyar lawnuha, mbaadi makko waylaaki. Walam takbur, mawnani, batnaha, reedu makko. Wa kanatil qawabilu, laati ŋarwinooɓe ɓe, nde wonnoo ɓe nganndaa ko reedu ni, la yata'arradna laha, ɓe palotaako mo ni, ɓe ndaarata mo ni. Falamma kanat, nden laatima, al-laylatu, jamma, allati, on jamma, wulida fiha, mo jibini Musa, waladatu, jibini Musa, wala raqiba laha, tumbiɗo ala, wala qabilata, ŋarwinoowo ala, walam yattali, e ƴellitaaki, alayha, e dow makko, ahadun, hay gooto, illa ukhtuhu, so wona bandiiko debbo, Maryama, biyeteeɗo Maryam. Wa awha Allahu, Allah wahayi ilayha, e yummo Musa, o wi mo, an ardi'ihi, muynin ɓiya o. Fa idha khifti alayhi, sa huli kabaru ɓiya o, min Allah ko mbiyatumaami, fa alqihi, werlo mo, fil yammi, e nder maayo. Ko Allah mene waawi reende. A nani de, wa hawal bahru, ɗum woni maayo, laylan, jamma. Yo weddo mo te ko jamma de, yo weddo mo e maayo jamma. Wa kana li Fir'auna, Fir'auna ne jogino, bintun, ɓiɗɗo debbo gooto o jogino, lam yakun lahu waladun. Kanko Fir'auna o alano ɓiɗɗo ghayruha, ko wona on. Wa kanat, ɓiɗɗo o laatima, min akramin nasi, ko yimɓe ɓurɓe teddude, alayhi, e dow Fir'auna. Wa kana laha kulla yawmin, ene ɓiɗɗo debbo ne jogino kala ñalawma, salasu hajatin, haajuji tati, tarfa'uha, ɓiɗɗo debbo o ene hunca haajuji ɗi, ilayhi, fewde e Fir'auna. Wa kana biha, ene wonno e ɓiye Fir'auna o, barasu, ñaw baras, shadidun, cattuɗo. E ñaw ene mbiyata koteede, omo wonde ɗum. Wa kana Fir'auna, laatinoma Fir'auna, qad jama'a lahu, omo rendinani ɓe ɗum ɗo, al atibba'u, doctoreɓe, wa saharatu, wileɓe. O noddi doctoreɓe, o noddi wileɓe. Fa nadaru, ɓe ndaari, fi amriha, e kabaru makko. Tiimoɓe ɓe tiimi, a nani de doctoreɓe mbaɗi contrôle, ƴeewi ko wondi. Fa qalu, ɓe mbi, tiimoɓe ɓe mbi, ayyuhal malik, ey hey ma lamɗo, a nani de, la tabra'u, ɓiya o sellata, illa so wona min qibali, bannge albahri, maayo, to maayo to sellata. Fa yujadu, e maayo he, shibhul insani, ko nande e neɗɗo. Fa yu'khadhu, nange, min riqihi, tuutaaɗe ko nanga e maayo ko, tuutaaɗe mum itte. Fa yulaqqahu, a nani de, ɓiya o wujire, bihi, e tuutaaɗe ɗe, a nani de, barasa, ha ñaw makko. Fa tubra, a nani de, fa tubri'a, ɓiya o sella, min dhalika, e on ñaw. Te tiimoɓe ɓe mbi, fi dhalika al yawmi. Wa dhalika, ɗum ɗo, ko feeñata ko fi yawmi kada. Ko ñalawma maani, fi shahri kada, ko lewru maani, hiina saanga tushriqu, nde fuɗɗata, ashamsu, naange. Min de ko ni nganndu-mi e tiimgal. A nani e ramde, min de meeɗa baɗo ni. Te o min nante mon ke ko ne niɓɓiɗi. Niɓɓiɗi o noon ko bandiyaagal manngal. Mbino niɓɓiɗi. Joomum so wiima ne niɓɓiɗi. Sa yiiti, o wiya niɓɓere nde iwi. Sa yiitaani, o wiya niɓɓere nde ne heddi. Ko ɓeeɗo kay tawde ko goonga. Ko ɓeeɗo mbaawi timgal. Falamma kana dhalika al-yawm. Nde ñalawma o ari. Nde Firawna ne anndi eɓe nganndi golle maɓɓe. A nani de gada Firawna. Firawna dawi ila majlisin lahu, batirde ne woodani mo. Kana batirde nde laati ala shafiri, ene e fonngo an-Nil, maayo Nil. Wa kana ma'ahu imra'atuhu, omo wonduno joom suudu makko, Asiyatu bintu Mazahim. Wa aqbalat bintu Firawna, goram ɓii Firawna debbo o hucciti, fi jawariha, ne wonde korkon mum. Omo wonde, a nani de, batulaaɓe makko. Hatta jalasat, haa ɓii Firawna o jooɗi, ala shati in Nili, fonngo Nil. Ma'a jawariha, omo wonde korkon makko kon. Tulaibuhunna, ɓii Firawna o ne fijja e korkon mum kon. Wa tandahu, omo wicca alma'u, ndiyam, ala wujuhihinna, yeese koreeji ɗi. Mbiɗa anndi kam alaa cuusɗo gaajaade haa yofto ko wiccata ɗum ndiyam ko. Noon de heddorto. A nani de, ɗum woni ko wi. E ɓe kan tan, id aqbala Niilu, ɓe coyni maayo ngo ene duña, ene adda bi taabuuti e wakannde. Coyni bakanel ne ara, tadribuhu l amwaaju, bempeƴƴe ne piya bakangel ngel. Fa qaala Fir'awnu, Fir'awna wi, inna haada, ɗum ɗo de, la shay'un, ko huunde, fil bahri, nana e maayo he. A nani de, qad ta'allaqa bi shajaratin, tawa ene nannge lekki, ko wayno wakannde ɓile lekki. A nani de, ɗum woni ko wi, ituni bihi, ngaddani kam ko coynotoomi ko. Fabtadaruhu, ɓe njaacini, bi sufuni, e laaɗe, min kulli nahiyatin, kala banngeeji, hatta wada'uhu, haa ɓe mbaɗi bakanel ngel bayna yadayhi, yeeso Firawna. Fa alaju, ɓe mbaddi. Fa alajathu, a nani de, fa alaju, ɓe mbaddi. Fatahal baabi, udditde damal wakannde nde. Falam yaqdiru, ɓe kattanaani alayhi, e udditde. Wa alaju, ɓe mbaddi kasrahu, helde wakannde nde. Falam yaqdiru alayhi, ɓe ndonki yo ɓe kel wakannde nde. A nani de, fa danat Aisatu, Asiyatu, joom suudu Firawna Asiya ɓatti. Fa ra'at, o yii fi jawfi taabuuti, nder wakannde to, nuuran, annooro. On soyni toon annooro. Lam yarahu, yiyaani annooro o, gayruha, so wonaa debbo Firawna o. A nani de, ƴeew tan, fa alajatu. Debbo Firawna waddi heen tatatil baaba tan, damal ngal udditi. Heeferɓe ɓe ndonki, kanko o yaɓi. Fa ida hiya bi sabiyyin, ɓe tawe wakannde cukalel gorel, sagirin, tokosel, fi taabuuti, e bakanel he. Wa ida nuuru, annooro, bayna aynayhi, ene hakkunde gite Muusa ɗiɗi. Wa qad ja'ala Allahu, Allah ne waɗi, rizqahu, arsuku makko, fi ibhamihi, e feɗeendu makko worwordu, yamassu, omo ɓuuco, minha, iwde feɗeendu ndu, labanan, kosam. Fa alqa Allahu, Allah werli, mahabbatahu, gilli Muusa, fi qalbi Asiyata, e ɓernde debbo Firawna Asiya. Ƴeew tan, wa ahabbahu Fir'awn, haw Fir'awna yiɗi mo, wa adafa, newi, alayhi, e makko. Wa aqbalat, hucciti, bintu Fir'awna, ɓii Fir'awna. Falamma akhraju sabiyya, nden ɓe njaltini cukalel ngel, mina taabuuti, e nder wakannde he. Amidat, ɓe paanditi, ila, fewde, ma yasilu, ko ne ila, min riqihi, e tuutaaɗe makko. Wa ladakhat, ɓe ngujiri, bihi, e tuutaaɗe, nani de ko ɓe kocci ko, barasaha, ñaw debbo ɓii Fir'awna, fa bari'at, ɓiɗɗo o selli, fil haali, ɗon e ɗon, bi idnillahi, e yamiroore Allah. Ɗon e ɗon ɓiɗɗo debbo o selli. A nani de, ɗum woni ko wi. A nani de, ɗum woni ko wi. Bi idnillahi ta'ala. Fa a nani de, fa qabbalathu, o ɓuuci mo, dammat, o takki mo, ila sadriha, e becce makko. Fa qala al ghuwatu, bonɓe min Fir'awna, yimɓe Fir'awna. Bonɓe makko ɓe mbi, majjuɓe makko ɓe mbi, ayyuhal maliku, e hey ma laamɗo, inna, minen de, nazunnu, miɗen cikki tan, anna dhalikal mawlud, ngel ma cukalel, alladhi, ngel, tahdaru, ngel ndentotoɗa, minhu, e immaade e mum, min bani Israila, bani Israila naaɓe, huwa hadha, ɗum woni ngel ɗo. Ƴeew tan ko ɓe kaali ɗo ko. A nani de, ɗum woni ko wi. Huwa hadha, ɗum woni oɗo. A nani de, ɗum woni ko wi. Ruma bihi, ɓe mberli mo mo fil bahri, e maayo. Khawfan minka, sabu hulde ma. Awa ƴeew tan, fa hamma Fir'awn. Fir'awna himmiri bi qatlihi, yidde warde Muusa. A nani de, fa qalat Asiyatu. Debbo makko Asiya wi, Qurratu ɓuuɓngol aynin yitere li wonande mi walaka e ma. La taqtuluhu. Wata mbare oɗo. Asa yama an yanfa'ana nde o nafata en. Ay fa nusiba keɓen minhu e makko khayran moƴƴere. Aw nattakhidahu walla jogitoten mo waladan ko ɓiɗɗo. Wa kanat Asiya, laatinoma debbo Fir'auna Asiya, la talidu jibinani. Fastawhabat Musa min Fir'auna. O ñaagi Fir'auna yo hokku mo Musa. Fa wahabahu laha Musa, Fir'auna hokki mo Musa. Wa qala Fir'auna, Fir'auna wi, amma ana so tawde ko min, fala hajata li fihi, haaju alana kam e makko. Qala Rasulullahi, nelaɗo men Allah sallallahu alayhi wa sallam wi, walani de, law qala Fir'aunu yawma idin, ñande mum so Fir'auna wino, qurratu aynin li, ɓuuɓngol yitere wonandemi, kama huwa laki, hono no wodiranma an Asiya, la hadahu Allahu ma Allah fewnannomo, kama hadaha, hono no fewniri anani de Asiya. Fa qila wiyama li Asiya, sammihi innu ɓiɗɗo o. Joni ka o wiyete tan ko cukalel, o ala inde, ɓe mbiyo Asiya innimo. Fa qalat Asiya wi, sammaytuhu Musa, mi innirimo Musa, li anna sabu enen, wajadnahu en tamim fil ma'i e ndiyam, wa shajari e leɗɗe, tawɗen mo hakkunde ndiyam e leɗɗe, li anna mu, ay mu one, huwal ma'u ɗum woni ndiyam. Wa sha, sha one, huwa shajaru ɗum woni lekki. Ɗemngal maɓɓe wiyata ndiyam ko mu, ɓe mbiya lekki sha. Joni noon kanko debbo o ƴeewi, e so hoto ko cako hakkunde leɗɗe e ndiyam, o wi mo Musa. Fa aslu Musa, e lasli inde annabi Musa nde, ay bil muhmalati, koko toɓɓeteno, wiyeteno ko Musha, wona Musa no mbireten joni ni, bil ajami teɗɗo ni way. Allah wi wonana wi wonata, a tampinan hoore ma. Ko ɗon jaareten de. Ɗon jaareten. Alu Fir'auna walloɓe Fir'auna. Anani de liyakuna lahum. Ha Musa laatanoɓe. Battande geɗe ɗe. Aduwan ko gaño wa hazanan ko sunnu maɓɓe. Inna Fir'auna, Fir'auna. Wa Hamana e Hamana. Wa junudahuma e konuli maɓɓe. Allah wi kanu ɓe laatinoma khati'ina ko ɓe wofɓe. Walla ko ɓe hewɓe goofi. Fa uqibu anani de ɓe lebta. Ala yadahi juuɗe annabi Musa. Wa qalat imra'atu Fir'auna. Debbo Fir'auna wi, qurratu ɓuuɓngol ayni yitere li wonandemi. Walaka e ma la taqtuluhu wata mbaremo. Asa yama an yanfa'ana nde o nafata en. Aw nattakhidahu walla jogitoɗen mo. Waladan ko ɓiɗɗo. Wa hum kamɓe la yash'uruna. Ɓe tinani ɓe ganda battande. Ko Musa jogoro wadde ɓe. Wa asbaha Allah wi wattini. Fu'adu ɓernde ummi Musa yummun annabi Musa. Farigan ene yeewi. Ko sohla o jogino ko kabaru ɓiɗɗo. Ɓiɗɗo ɓe dama e maayo yehi. Han kadi ɓernde nde yeewi. Inna far in an in kadat yumma o ɗeɓi. La tubdi omo feññina bihi e ɓiɗɗo o. Lawla sinno wana Allah wi arrabatna min tinni. Min tongi ala qalbiha e ɓernde yumma o bis sabri e muñal. E yummun annabi Musa mo jiiɗa o. Inde makko de andaka. Kala ganduɗo inde makko, a serte tampere. Inde makko sa andi, tampere gasi. Ala wala ni. Somo jogi noon ka wona ɗo wala ɗo wala. A nani de ɗum woni ko wi. E meɗi yiide toroɗo goto miɗen jewta. O holli kam ɗon kayital molanangal Allah wi ko inde nde. Ndarmi kabaru makko no wayni mbimi a alani. Mi nani noon yimɓe men libaneɓe. Seɗen teski libaneɓe ne mala kalis. Mi nani ko kayre ɓe jogi. So ɓe guddita bitikaji ɓe jangani. So ɓe gudda ɓe jangani. Allah adda jawdi ha heeɓa. Litakuna ha latoɗa minal mu'minina aɗa jeeya e gonɗinɓe. Wa qalat yumma o wiyani. Li ukhtihi wani o ko wonande bandi ko debbo riwe mayram. O wi qussihi. Rewindo suko o. Hatta ta'lami ha ganda khabarahu khabaru makko. Fa basurat o soyni bihi e ɓiɗɗo o walla mbiya wa kanne nde. An junubin to woɗɗi. Ikhtilasan, omo wujja bakanel ngel gite. O darata ha labta, mataw sikkitede. Wakande nde nana, no nani de maayo ne nawa wakande nde. Bandiraɗo debbo o ne dara bakanel ngel sa'a sa'a kala. Wa hum kamɓe la yash'uruna ɓe tinani. Ɓe ganda annahum, annaha oɗo. Ukhtuhu ko bandi ko, ukhtuhu ko bandi ko debbo. Wa annaha wonde oɗo debbo. Tarqubuhu woni koye tombade mo. Allah wi wa harramna alayhi. Min karminani Muusa. Min kadi Muusa. Almaradi'a muyninooɓe. Min qablu ko adii ruttineede mo e yummakko. Kala debbo ɓe ngaddi, yo muyno mo yoɓe. O saloo enɗi muɗum. Fa qala ukhtuhu, bandiiko debbo o wi, ɓe nganndaa ko bandiiko debbo. A nanii de, hal adullukum, yati mi tindinan on, ala ahli e koreeji baytin galle. Sabu no yi no ɓe mbay yurmaade Muusa ni, yakfulunahu, ɓeen ne'a mo lakum wonande on, bil irda'i e muyninde, wa gayrihi e ko jiidaa e muyninde. Wa hum ɓeen de nasihuna, ko laaɓɓe deedi lahu wonande mo. E ɗum woni ko wi, fa ja'at bi ummihi, o addana yummakko, fa qabila, o jaɓi sadiyaha enɗi yummakko. Wa ajabathum, o nootani ɓe an qabulihi jaɓde, bi annaha yumma o tayyibatu rihi, ko belɗo henndu, tayyibatul labani, belɗo kosam. Fa azina laha, o yamira, fi irda'i, yawtan fi baytiha, to galle makko. Ɓiyiiko arte juuɗe makko. Fa raja'at, o rutti. Allah wi, fa radadnahu, min duttini Muusa, ila ummihi, fewde e yummakko. Kay mbele taqarra, ene ɓuuɓa, aynuha, yitere yumma o, e heɓtude ɓiyum. Wala tahzan, o sunotaako on sa'a. Wali ta'lama, haw annda, anna wa'da Allahi, fodoore Allah e ruttude mo ɓiɗɗo o e makko, haqqun, ko goonga. Walakinna, kono, aksarahum, ko heewe maɓɓe, la ya'lamuna, nganndaa. A nanii de, ɗum woni ko ɓe nganndaa bi hadal wa'di, e nde ɗo fodoore. Wala bi anna hadhihi ukhtuh, wonaa kadi o ko bandiiko debbo. Wa hadhihi, o ɗo nannguɗo mo ni muynina mo, ummuhu, ko yummakko. Fa makasat, o ñiiɓi, indaha, fa makasa, Muusa ñiiɓi, indaha, to yumma to, ila an fatimathu, haa yumma o ƴenti mo, wa ajara alayha, yumma o hokka kadi ujrataha, njoɓdi ko muynini mo ko. Li kulli yawmin, ƴeew kala ñalawma o yoɓete dinarun ko menkalde. Subaka fof ko menkalde hokkete. Wa akhadhatha, o nanngi jawdi ndi, jawdi ndi harmaani, li annaha, sabu jawdi ndi o nanngat ɗon ndi, maalu, ko jawdi harbiyin hare, koye jawdi hare, ko hare juulɓe heeferɓe, ko jawdi mum won ɗon. Fa atat bihi Fir'awn, Fir'awna arde e makko, fa tarabba, o ne'a indahu to Fir'awna. Kama qal, no Allah wi, alam nurabbika fina walidan, wa labista fina min umrika sinina. Walamma balagha, nde Muusa heɓi, ashuddahu, sembe makko, duuɓi 30 walla 33, wastawa, o foti, ɗum woni o heɓi 40. Allah wi, ataynahu, min kokki mo, hukman, ñeeñal, wa ilman, e ganndal, faamde diine, tawa o suwa nele ko annabi. Wa najzi, miɗen njoɓa, al muhsinina, moƴƴinanɓe ko'e mumen, kadhalika, hono no min njoɓiri Muusa ni. Wa dakhala Muusa, Muusa naati al madinata, wuro Fir'awna. A nanii de, o naati wuro ngo, ala hiini, e saanga, ghaflatin, welsungo, min ahliha, e yimɓe wuro ngo. O naati wuro ngo saanga nde yimɓe mbelsindi, saɗa teski on waktu heewi wonde ko naange hoore gadam. Fa wajada fiha, o tawi e nder wuro he, rajulayni, worɓe ɗiɗo, yaqtatilani, ene kaɓa. O tawi worɓe ɗiɗo ne kaɓa. Haadha, o ɗo, min shi'atihi, jeyaa ko e yimɓe makko. Ɗum woni ko Bani Israila naajo. Wa haadha, oyo to, min aduwwihi, jeyaa ko e añɓe makko. Ko neɗɗo Fir'awna. Jooni noon neɗɗo Fir'awna o, yaskharul Israiliyu, omo jalkita Bani Israila naajo o, omo jalkita neɗɗo Muusa o, li yahmila, yo roondo, hataban, leɗɗe, ala matbakhi, ila matbakhi, fewde defirde Fir'awna. A nanii de, ɗum woni ko wi. On ne forsa mo, mo o roondo leɗɗe, o nawa to gabuguuji, nokkuuji Fir'awna defante. Muusa, alladhi, on, min shi'atihi, jeyaaɗo e leñol makko. On dardi o faabo ɗum, ala alladhi, e dow on, min aduwwihi, jeyaaɗo e añɓe makko. Fa qala lahu Muusa, Muusa wiyani gaño mum o, khalli sabilahu, accu laawol makko. Fa qila, wiyaama, innahu, neɗɗo Fir'awna o, qala li Muusa, wiyani Muusa, laqad hamamta, wallahi a yiɗi, an ahmilahu, nde ndondanmi leɗɗe ɗe, alayka, e dow ma. Sa reenaaki, wona o ɗo nawata ɗe de, ko an nawata ɗe. Fa wakazahu, fii mo woɓɓere Muusa, Muusa. A nani de, dandini woɓɓere. Piimo, wa kana anna o laatiima, shadidul quwwati. Omo satti sembe wal batshi e jawlande. Annabaaɓe Allah ɓe fof ko noon ɓe mbayi. Doole maɓɓe alaa fof ko foti. Nde o honki mo woɓɓere, a nani de, fa qada, ñaawa alayhi e makko maayde. O piimo woɓɓere wootere tan o maayi. Qala Muusa wi, hada, warde mi o ɗo ndani, min amali, koye golle, ash-shayɗani, shayɗani. Shayɗani almuhiju, girtuɗo, ghadabi, tikkeram. Innahu, shayɗani, aduwwun, ko gaño wonande bani Adama. Mudillun lahu, ko majjinoowo bani Adama. Mubinun, peññinɗo majjingol. Qala Muusa wi ene nimsi, Rabbi joomam, inni min de zalamtu nafsi, mi tooñi hooram, bi qatlihi, e warde mi hoore. A nani de, inna, a nani de, faghfir li, yaafo mi. Fa ghafara lahu, Allah yaafi mo. Innahu, Allah, huwal ghafuru, kanko woni jaafotooɗo, arrahimu, jurmotooɗo. Qala Muusa wi Allah, Rabbi joomam, bima an'amta, sabu neemingol ma alayya e am. A nani de, bil maghfirati, e yaafaade mi. I'simni, reenam an Allah. Falan akuna, wata mi laatu, zahiran, ko mi ballo, lil mujrimina, wonande heeferɓe. Caggal ngol ɗo laawol. Fa asbaha, weeti, fil madinati, e wuro he. Kanko Muusa fine wuro he. A nani de, khaifan, omo huli. Walla mbiya omo suuɗi. Yataraqabu, omo tombi. Holko jogori waɗeede. Fa idha alladhi, njaka on, istansarahu, ballinorinooɗo Muusa, bil amsi, e hanki, ha o wari hoore, yastasrikhuhu, on kadi ne faabnoo mo e dow neɗɗo Fir'awna goɗɗo. Mo wallunoo hanki ha wari hoore o, a nani de, on kadi ari, ene wadda e goɗɗo kadi yiimo wone faabnaade mo. Qala lahu Muusa. Muusa wiyani neɗɗo mum o, innaka, an de, la ghawiyyun, ka tooño, mubinun, peññinɗo tooñange. A yii ko waɗi hanki ko, hannde kadi ko ni pinirɗa. Falamma an arada, nden Muusa yiɗi, an yabtisha, nde o jawloto, billadhi, e on, huwa, kanum, aduwwun, ko gaño, lahuma, wonande ɓe. Haa hannde jinngol accaani. Muusa felliti jawlaade neɗɗo Fir'awna o, o walla baabiiɗo mo on. Qaala, paabniiɗo mo o wi, zannan, on Muusa, yabtishu, woni koye jawlaade, bihi, e makko. Neɗɗo makko o sikki, o woni koye jawlaade ɗum. A nani de, o wi, ya Muusa, e he ma Muusa, a turidu, aɗa yiɗi, an taqtulani, ne mbarata kam, kama qatalta, hono no mbardunoɗa, nafsan, fittaandu, bil amsi, e hanki. Ay, mo walluno o ne waɗi de. Awa ɗum ɗo hollatuma ko mbiyeten fii sorŋallaagal ko wona hannde tuggi. Ɗum ɗo ko heen jeya. Neɗɗo fof mo mballuɗa, heewi ko dartude, sortude koyɗe ma, fii ma e leydi. Ɗum woni ko Annabi Muusa wadda ɗo. Wa ma turidu, a yiɗani, illa an takuna, so wonani de, in turidu, a yiɗani, illa an takuna, so wona nde laatotoɗa, jabbaran, ka dundariyanke, fil ardi, e leydi. Ƴeew tan o wini Annabi Muusa, wa ma turidu, a yiɗani, an takuna, nde laatotoɗa, minal muslihina, aɗa jeya e moƴƴinɓe. Fa sami al qibtiyu dhalika, ay neɗɗo Fir'awna o nani haala ka. Fa alima, o andi, annal qatila, barɗo neɗɗo maɓɓe o Muusa ko Muusa. Fantalaqa ila Fir'awna, on welliti huccito Fir'awna. Fa akhbarahu bi dhalika, o habra Fir'awna wonde ko Muusa wari neɗɗo maɓɓe maayɗo hanki o. Fa amara Fir'awnu, Fir'awna yamiri azzabbahina, hirsooɓe ɓe, bi qatli Muusa, yo ɓe mbaroy Muusa. Fa akhadhu tariqa, fa akhadhu, ɓe nangi fi tariqa, e laawol, ilayhi, fewde e Muusa. Wa jaa, ari, rajulun, gorko, jeyaaɗo yimɓe Fir'awna, kono gorko o ko juulɗo, min aqsa, to ɓuri woɗɗude, almadinati, wuro, yas'a, omo yacco. Qaala, on wi, ya Muusa, on nangi laawol ɓurngol yaawde e laawol hirsooɓe Fir'awna nangi ne njaaɓani Muusa. On dogi wi, e he ma Muusa, innal mala'a, dental Fir'awna, ya'tamiruna, ɓe njamirondiri, ɓe ndisnondiri, bika, e kabaaru ma. Ngannda kadi ɓe ndisnondiri, li yaqtuluka, ko haɓe mbarma. Fakhruju, yaltu wuro ngo. A nani de, ɗum woni ko wi, inni min minan nasihina, mene jeya laaɓɓe leydi, laka, wonande ma. Fa kharaja, o yalti, minha, e wuro he, kanko Annabi Muusa, khaifan, omo suuɗi, yataraqabu, omo tombi, A nani de ɗum woni ko wi. Qala Muusa wi rabbi joomam, najjini dandam, minal qawmi immade yimɓe, azzalimina toñɓe. Walamma tawajjaha, nden Muusa hucciti, tilqa bannge Madiyana o ɗon nokku. Wa hiya qaryatu Shu'aybin, ko wuro annabi Shu'aybu, masiratu ene yaare, 8 ayyamin balɗe 8, min Misra, summiyat bi Madiyam ibni Ibrahima, wa lam yakun Muusa laataaki, ya'rifu omo anndi tariqaha laawol wuro ngo. A nani de, qala Muusa wi asa yama rabbiya joomam, an yahdiyani nde o fewnatami, sawa a hakkunde walla mbiya ko hakkindi assabili laawol. Allah neldi mo maleyka, holli mo laawol. A nani de yimɓe ne mbiya, a meeɗa yi nokku o aɗa weemi. Oɗo aya sa haali mo laabi tati, Allah ne heewi wattudema e laawol dartatangol. Asa rabbi an yahdiyani sawa assabili. Jooni noon hankadi o yalti e leydi Fir'auna, o felliti yaade. Walamma warada nden o joli, o ari ma a ndiyam Madiyana wuro ngo ɗo wuro. Ɗo woni yimɓe Shu'aybu. O ari ɗo yarni, ɗo nani de ɓulli. Ɗo ɓulli ngoni yimɓe ne njarna. O ari ɗon. Wajada alayhi o tawi ɗo ɓulli ɗo. Ummatan dental. Minan nasi e yimɓe. Yasquna ene njarna daabeeje mumen. Tawi yimɓe gooto fof yarna daabe mum. Wa wajada o tawi min dunihim ga yarnooɓe ɓe. Imra'atayni rewɓe ɗiɗo. Tazudani ene mbilla daabeeje mumen ga ndiyameeje janane. Sukaaɓe rewɓe ɗiɗo tawi ɗumen ɗon. A nani de kala ɓe ndeni daabeeje maɓɓe. So njaaɓani ndiyam njananam, ɓen cogga daabeeje maɓɓe. Qala Muusa lahuma. Muusa wiyani sukaaɓe rewɓe ɓe. Ima khatbukuma hol kabaru mon la tasqiyani onon on njarnata. Yimɓe fof nana njarna. Onon on jooɗi tan on njarnata. Qalata sukaaɓe rewɓe ɓe mbimo, la nasqi min njarnata. Hatta yusdira. Haa ɗomɗitina ƴeeŋa arri'a'u aynaaɓe. Wa abuna baabi amen. Shaykhun ko nayeejo kabirun mawɗo. Waawa yarnude. Ma yimɓe ɓe ngayna haa gasa. Minen min tello min njarna. Fa saqa lahuma. Muusa yarnani ɓe. Min bi'irin immade ɓunndu. Ukhra wondu. Bi qurbihima wondu sere maɓɓe. Rafa'a hajaran. Ƴewtan Muusa itti hayre. Ana haa ga dow ndu ɓunndu. La yarfa'uhu. Woowaani suudde hayre nde. Illa asharatu anfusin so wonaa yimɓe 10. Ñande fof ɓunndu ndu so uddaama, so ndu udditee ko yimɓe 10 ngarata njarƴa hayre nde keɓa ɓunndu ndu. Annabi Muusa yetti yerƴi hayre nde heɓi ɓunndu ndu. A nani de ɗum woni ko wi tan o yarnani ɓe. A nani de o yarnani ɓe. Summa tawalla o filliti ila zilli fewde ɓumri. Geɗe de a nani de ɗo. A nani de nguleeki ne tampini mo. Heege ne tampini mo. Kanko annabi Muusa. Fa qala Muusa wi, Rabbi joomam inni min. Faqirun miɗa hatojini. Lima anzalta e ko jippinɗa ilayya fewde am min khayrin e moƴƴere. Joomam ñamminam. A nani de mi heyɗi. Haala ka ko ɗum firtata. Fa raja'ata sukaaɓe rewɓe ɓe ɗiɗo kooti. Ɓe ndutti ila abihima fewde ba maɓɓe. Fi zamanin e saanga aqalla ɓurɗo famɗude. Mimma kanata ko ɓe laatino tarji'ani eɓe ndutto. Ñande mum ɓe ngarti law. Ɓe ngowno ko hirde ɓulle. Tarji'ani fihi. Fa sa'alahuma baaba o lamndi ɓe. An dhalika ga ɗum ɗon. Shu'aybu wi ɓe onon de hannde on njaawi arde de. A nani de ɗum woni ko wi. Fa akhbaratahu. Sukaaɓe rewɓe kabri ba maɓɓe. Biman suqiya lahuma jarnanɗo ɓe. Fa qala Shu'aybu wiyani li ihdahuma gooto e sukaaɓe rewɓe ɓe. Ud'uhi noddu mo li wonande mi. Jarnanɗo on o, ya noddoy mo. Qala ta'ala Allah wi, fa ja'athu are Muusa to e sukaaɓe rewɓe ɓe. Tamshi ene yaha. Ala istihya'in e dow gacce. A nani de ɗum woni ne ɓami dampe mum. Ene murni yeeso mum. Qalat suka debbo o wi Muusa, inna abi babam de yad'uka ne nodduma. Gila Muusa haalani, o wi li yajziyaka haw yoɓma ajran njoɓdi. Ma saqayta lana ko jarnanɗa min. Tellement que sukaaɓe rewɓe ɓen ɗon njiɗa haala gorko janano. O heñi o wi baawiya ar. Baawiya ar sa ari o yomma ko jarnuɗa daabeeje amen ko. Ay en so wino joni tan baawiya ar. Muusa ne wawno wiide mo ko bamma wiyatami. Kono o heñi o haali wata haala ɓilaade hakkunde makko e annabi Muusa. E ɗum woni ko haala ka firtata. A nani de, annabi Muusa noon, Jaɓi nootoyaade. Kono ko o wi baabam ne yoɓ ma ko njarnuɗaa ko, ɓernde nde ne salii ɗum. Nde wonno annabaaɓe ngollirta noon. A nani de, ɗum woni ko o wi. Ka annaha qasadatil mukafa'a. So wi, so yaari ɗum tan, ene wayno o gollani yoɓeede. In kana mimman yuriduha. Fa mashat, suka debbo o yehi. Bayna yadayhi, yeeso annabi Muusa. Omo yeeso, annabi Muusa ne caggal. Fa ja'alati rihu, naatani henndu, tadribu, ene fiya, sawbaha, comci suka debbo o. Henndu ne mbeɗa comci ɗi. Fa takshifu, henndu ndu hunci, saqayha, korle suka debbo o. Fa qala laha, Muusa wi mo, imshi khalfi, ar he caggalam, ar won caggalam. Wa dullini, tindina kam, ala tariqi, e laawol ngol. A nani de, ar won caggalam. Fa fa'alat, ɓe mbaɗi, ila an jaa abaha, haa ɓe ngari to bammum suka debbo, wa huwa Shu'aybun alayhi salam. Wa indahu, ene ɗo Shu'aybu ɗo, isha'an, hiraande. Fa qala lahu, o wi mo, ijlis, jooɗo, wata acca ñaamen. Qala Muusa wi, akhafu, miɗo hula, an yakuna, nde laatoto ñaamde ma nde, iwadan, wona njoɓdi, mimma saqaytu, immaade e ko njarnumi, lahuma, wonande sukaaɓe rewɓe ɓe. Muusa wi Shu'aybu, wa inna ahlu baytin, minen ko min yimɓe suudu, la natlubu, min dartata, ala amali, e golle, khayrin, moƴƴe, iwadan, njoɓdi. Qala Shu'aybu wi mo, la, ala, aadati, aadam, wa aadatu, aada, aba'i, baabiraaɓam, nuqri dayfa, min teddina koɗo, wa nut'imu ta'ama, min ñammina ñaamde. A nani de, fa akala, o ñaami, wa akhbarahu, o habri Shu'aybu bi haali, e kabaaru makko, no wadde yimɓe Fir'awna. Falamma qassa, nden o yewti. A nani, falamma ja'ahu, nden o ari e Shu'aybu, wa qassa, o yewti, alayhi, e Shu'aybu, al qasasa.